السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ene wayno en garti e windande men tataɓire ene wayno en mbino jangde nde saɗani ko teskuye tan nde namdi kala ɓurɗoma wawde teskade ɓuranma yawde famde tawde Allah wallino en noon en jangguino harfere a mawɗo en jangguino a tokoso en jangguino a sona fooɗa waɗe ɗiɗi ɗum ɗo ɓennino en janggi ɗum wiya noon ko alif jowiɗo alif taƴƴo tiginte kañum ommodiri e ɗon garɗen janguɗen alkulal ba mangal e alkulal ngal ɗo henne bangal ni hofiɗo henne wiya ɓa mawɗo garɗen janguɗen ɗum ɗo henne e ɗum ɗo henne ɓe ngari wiya ba tokoso oɗo hofaga wiya ɓa tokoso rendi wiya kañum woni ɗum ɗo so rendi yaltani ɗon ɗum woni jubur ba so adima jubur ba hakkude bindol ba jorɗo so wattudima e bindol ba jorɗo so serindima ene wayno ko ɗum ɗo jangunoɗen windande men ko ɗo hanno hande kadi ngaren ɓeyden hen harfere wotere nde ene kadi wawa wallude en e ɓeydare hande eɗen janga ta jorɗo ay o goto woni ta jorɗo jangueteɗo qur'an o dow ha less o tan jiyata toon heddo tawa omo arwande bindol walla tawa omo hakkude bindol walla ngara tawa omo sara bindol walla ngara tawa omo seridi hatta tan ko goto wadde teskoɗa no moƴƴi ko ni tan tawirtamo toon kala mo jiiɗa hen e maɓɓe andu waylaki ngal ɗo ay ɗo kanko tan woni ɗo ɗiɗi dow juburta so adima hakkude tawɗamo ha joni ko juburta nde ɗo ñiire noon nde ɗo ñiire wona hen ay nde ɗo ñiire wona hen ɗo noon tawɗamo ko sara bindol tawamo ɗon mbiyamo ta jorɗo ay ɗo kanko tan goto woni ɗo ala mo wonde hay goto mbiyammo kadi ta jorɗo wadde en paami han kadi ala ko woni ɗo so ha ɗeɗo gueɗe ɗo tan janguɗa ene wiye ta jorɗo ari ardi ɗo so adima ɗo ko hakkude ɗo ko sara ɗo so serdima ta jorɗo ɗo ko juburta ɗo ko juburta ɗo ko ta jorɗo ɗo ko ta jorɗo ni tan foti ɗo juburta
ta jorɗo ta jorɗo ɗo noon ala ko woni toon sona ngal ɗo gootal ene wiye te walla mbiya ta mawɗo e ta tokoso ari ardi ɗo so ɗiggi a yalti e majjere ta kanko e oɗo nandi ko jahata ay sa wi jubur mbiya ta jubur ay mbiya ta daga noon sa wi ta a wi jorɗo ay tanani a wi jorɗo deke oɗo woni ta o woni jorɗo o wiya ta jorɗo oɗo wonno ba oɗo woni jorɗo o wadde taskuɗa no moƴƴi wonto ton ko ba jorɗo e fa jorɗo e ta jorɗo ko ɓe mbiyete jorɗo taskuyma woni hen no moƴƴi ɗo ko ba wiya jorɗo ɗo ko fa wiya jorɗo ɗo ko ta wiya jorɗo wadde en paami oɗo woni f oɗo woni b oɗo woni t ko jiide ɗum ɗon ko haa tan mbawa teskade ɗum ko wiyete jorɗo ko ba jorɗo fa jorɗo ta jorɗo ɗum kadi wawa natorde hen hakkille ma wawa ɗum teskade no moƴƴi tawa mbasa jiiɓoyade ba jorɗo woni oɗo fa jorɗo woni oɗo ta jorɗo woni oɗo wadde kala ɗo jimi baɗo ni ko ba jorɗo kala ɗo jimi baɗo ni ko fa jorɗo kala ko jimi baɗo ni ko ta jorɗo nden noon hande ko oto janngumi hande ta jorɗo ari arwande wiya juburta woni hakkunde hoɗe ñiire ɗo wiye juburta o watti ndo e bindol mbiyammo ta ɗum ɗo woni jorɗo o wiya waɗe ta jorɗo kanko tan gooto alama wondi ɗum ɗo woni ta o ɗum ɗo woni jorɗo o innira ta jorɗo ɗone ko ta mawɗo ko ni wayata ta tokoso ko ni wayata so rendi ko ta tan wonɗo woni ta oɗo ta jorɗo oɗo ɗo noon ko ha tan ganda ko wiyete jorɗo ko ni foti ko ba jorɗo e fa jorɗo e ta jorɗo ɗum ɗo woni jorɗo ko jibine ɓesgu muɗum ni foti asko mum ko ɗo haaɗi ba jorɗo fa jorɗo ta jorɗo ɗum ɗo noon koko janggano yaltino ɗum ɗo jangganomo yaltino ɗum ɗo ko masgal kono en cowato arde e masɗe kono noon wiyete ko a mawɗo a tokoso a poɗɗo ɗone ko allif o goto janggete o ara ɗo o wi allif jowiɗo o wona ɗo o wi allif taƴƴo o wayni o wiyeti guilte one ko ba mawɗo one ko ɓa mawɗo o ko ba tokoso o ko ɓa tokoso so wayini ko ba mawɗo so wayini ko ɓa mawɗo so wayini ko ba tokoso so wayini ko ɓa tokoso wadde paamen oɗo ko witan wayata ko nawji nanɗon ko janggete ko fof so rendi ari ardi wadde en gandi ko jannguɗen ko fof so rendi nanɗon na jiide en kadi windande nde ari ha ɗo ne wayi noon kadi windande man nde ari ha ɗo en paami hen kadi windande ko yahata ha nden ɗon ɗo henne a mawɗo a tokoso a poɗɗo ba mawɗo ɓa mawɗo ba tokoso ɓa tokoso jubur
ba jubur ba jorɗo ba jorɗo ɗo ko allif allif jowiɗo allif taƴƴo tiginte ɗo ko ta jorɗo ɗo woni ceerundal maɓɓe ɗo ko jubur wiyata hakkunde bindol jubur ta saɗa bindol ta jorɗo ɗo ko ta jorɗo ɗone ko ba jorɗo ɗo ko fa jorɗo ɗo ko ta jorɗo ɗum woni ta mawɗo ta tokoso renda woni ta oɗo henne windane mon nan ɗon wada ƴetton kuɗi mon e carnet mon mbañi ɗo jangon ɗigga an noon jiɗɗo yentodirde e golle men jahooje waɗ 00221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li on saha jiya whatsapp men o ngara kala indema ƴettode ma wonde ka jiɗɗo nadde hen min nannuma on saha noon ana tinnoɗa mbaɗa hen ballal ma fodde bawɗe ma tawde on jarama jokke golle beltima de ko jokken golle tawde Allah walli on dawat dayi mon gatton keɓon kala mo mbaɗen postuji mon oto mimi jokki golle hay goto jaɓata gollade lewru ma wiya jarama jok golle ko jokken golle mbaɗe hen so Orange Money so Wave so Western Union garam ngare jingue balle janggen kura en jeeya wifi en jeeya sen ballani noon en ganat wadde hoto ganen ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah yaya li ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin o jam wona kala saha inde mon nan ɗon ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañi ɗo jangon ɗigga